على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Aray ko geloɗen noon nde deftere men ɗo, ko deftere jannginoore en fii fiqhu, fii faamugol ñaawooje diina. Nde wi Al-Mulakhasul Fiqhi, nde Cheikh Salih bun Fawzan al-Fawzani walli fii, yo Allahu hoɗu balɗe makko ɗen, arsika en fof battane moƴƴo. Ko ka dambugal hajju wonɗen. Hannde ko janngeten ko honno neɗɗo horminirirta hajju ngun ma umra on. Ɗen anndi wonande wonɓe yaasi ɓen, hiɓe waawi hettaade oɗo das, hara ko e Radio Fouta International woni ko ɓe naati e muɗum, ɓe waawi heɗorde on radio ɗon, ɓe waawi heɗorde site men on ɗo kadi hollaaɗo on. En weltanike ɓe musidɓe meɗen wonɓe tokkindirande en ɗi kallaaɗi ɗo haa tawa gaɗa e gaanin nantondiray. Yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude, enen wonɓe heɗaade ɓen fof, yo Allah arsuku en nanugol, jaɓa, huutora. Babun fi kayfiyatil ihram, dambugal yewtowal fii noone harmingol. Awwalu manasikil hajji huwa al ihram. Ko adii kon e dewe hajju ɗen fuu, ko attortee kon ko harmingol ngol. Ko honno woni harmingol? On anndi e dewe buy ɓe innay al ihram, harmingol, ɓe inna takbiratul ihram, habbiraango harminirgo. Ka julde ko non wowlirtee. Ka hajju kadi ɓe innay al ihram. Ko honɗum woni ko faandaa wano takbiratul ihram ka julde? Ko habbiraango harminirgol. Ko honɗum harminɗaa? Ko harminɗaa ko kala golle e konnguɗi ɗi humondiraa e julde nden. A harminii wowlugol ɗin ɗon konnguɗi e huuwugol ɗen ɗon golle. Kala golle ɗe jeyaaka ka julde, a harminii ɗen ɗon. Kala konnguɗi ɗi jeyaaka ka julde, a harminii ɗin konnguɗi ɗon. Ko ɗum Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Tahrimuha at-takbir, wa tahliluha at-taslim." Harmingol fii julde nden ko habbiraango ngon, daginoygol ngol ko salminaango ngon. No woodi piiji buy dagiiɗi waɗegol e dagiiɗi wowlegol, si on tigi alaa e julde, kono si mo e nder julde hiɗi harmi, ka o wowla ɗi maa ka o huuwa ɗi. Ɗo kadi ka hajju ɗo, ko faandaa al ihramu bil hajji huwa niyyatu dukhuli fi nusuki. Ko anniye naatugol e ngal dewal ɗo. Ɗum woni dewal hajju ngun maa dewal umra on. Ngol anniyagol ɗon wiyetee ko ihram. Ko honɗum waɗi si an anniike a naati e ngal dewal ɗo, haray piiji buy daganinooɗi ma ado a naatugel e ngal dewal, ɗi harmanii ma. Yiidugol e sonnaajo muuɗum, ɗum ari no dagani on tigi fewndo faalaa on. Woni ko jemma, woni ko ñalawma, woni ko bimbi, woni ko kiikiiɗe. Fanni himo laaɓi. E urnagol, waɗa parfum wonande gorko, no daganino on tigi. Wattagol kompuleeji ño'aaɗi labina, Bamako ma tergal, kaftaaneeji e kufnaaji muuɗum labaaɗi, hano dagani on tigi. Kono ɗum ɗon jooni harmi. Pennutugol peɗaali muuɗum, maa fembugol leeɓi muuɗum, maa mekagol, ɗum ɗon fof hano dagani ma nde faalaɗaa o. Kono jooni ɓay a naati e ngal dewal ɗo, ɗum ɗo harmi. E goɗɗi goo, e goɗɗi goo, ɗum ɗo ɓe wi'i al ihram. Harmingol, bi maana naatugol e dewal, tawa piiji daginooɗi goo harmaniima. Ko ɗum ɗo fuɗɗortee. Woni ko hajju, woni ko umra. Summiya bi dhalika li anna al muslima, ɗum innirama ɗum ɗo harmingol sabu na julɗo on, yuharrimu ala nafsihi bi niyyatihi ma kana mubahan lahu qabla al ihrami. Sabu julɗo on harminanay hoore mum, sabu o annuye mo anni o naati e ngal dewal ɗo, o harminanay hoore makko, ko tawata hari no daganinomo, ado o harminde o naata e ngal dewal ɗo. Minan nikahi, immorde e dewgal, wa tibi e urateri, wa taqlimil adafiri e pennutugol peɗaali, wa halqi ra'si e fembugol hoore mum, wa ashiya'a minal libasi e noneji goo immorde e ɓornateriji. Qala Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyata rahimahullah, o karamokojo l'islam ɗo o maaki, yo Allah on yurmin mo, o yurmina karamokoɓe l'islam ɓe fof. O maaki, "La yakunu rajulu muhriman bi mujarradi ma fi qalbihi min qasdi l-hajji wa niyyatihi." O wi neɗɗo on, oɗo rajulu firta gorko, hay suddiɗo. Neɗɗo on, o wonata harminanɗo hajju ma umra, fii tun, bi mujarrad, fii tun woni ka ɓernde makko anniye hajjoygol. Ɗum no ka ɓernde makko, himo faandi ɗum, himo anniyi ɗum. Ɗum ɗon tun wi'ataake ko o muhrim. Sina ɗum, ɓorde ka neɗɗo yahi o wersoyi mbuuɗi ɗin ka agence ma ka ligue, fii hajjugol innde makko nden winda, passeport makko moƴƴina, o woni e préparagol, ɗaɓɓa njooɓa yaha waynoyo, lando ko wonde convoi on, convoi makko on hewtata. Ɗum ɗo holli wonde ka ɓernde makko o fiɗi ga wonde o hajjoyay nde hitaande ɗo ka. Kono o wiyataake ɗo ko o muhrim. Ɗum haɗata piiji dagannoɗi mo ɗi fof o waɗa ɗi, yiidugol e sonnaajo makko, waɗugol urateeri, e fembagol ma mekkagol, e ɓornagol conci ɗi o faala. O wi, "Fa inna al qasda ma zala fil qalbi mundu kharaja min baladihi." Wo faandaare nden, annuye on, seeraani no ka ɓernde makko, no ton, gila o yalti ka leydi makko, gila o fokkiti, o ƴetti saaku makko, o yahi waggol formalité. Haa nde o immi ɗon, o yahi ka aéroport, haa ka o ƴeewi ka avion, haa ka ngal décolle, o fuɗɗi wirde. Ɗum ɗo fof annuye on ko on ɗum. Ko fii hajjoygol ka. Ɗum ɗon non kono o wiyata ko o muhrim. Bal la budda min qawlin aw amalin yasiru bihi muhriman. Feere ala be konngol o wowloyangol ma golle o waɗoya ɗe, tawa ko ɗen ɗon wattata mo harminanɗo hajju. Ɗum woni hewtugol ka harmintee ɗon, fiɓa ka ɓernde mum non wonde no faala hajjude noone o hajju ɗo. Woni ko qiran, woni ko ifrad, woni ko tamattu. O wowla kadi o inna, "Labbayk Allahumma hajjan." Ma ɗum, "Labbayk Allahumma umratan mutamatti'an biha ila al-hajji." Ma ɗum, "Labbayk Allahumma hajjan wa umratan qiranan." Ko be ɗum ɗo, ko ɓorde non ka o wowli ɗum ɗo, o hiɓɓindiri ɗum e anniye on ka ɓernde, ko ɗo o wiyete ko o muhrim, o woni harminanɗo hajju. Si ko umra kadi, ko ɓorde ka o hewti ɗon, o inni, "Labbayk Allahumma umratan." Ko ɓorde ɗon, o wiyete o harminani umra on, ɗon haa tuma o gaynoyi umra on. Intaha haala oɗo karamakojo l'islam Ibnu Taymiya, ko ɗo haala makko kan lanni. Wa qabla al-ihrami, ko adi on tigi harminande hajju ngu ma umra on taho, yustahabbu, no yiɗanamo, at-tahayyu'u lahu, heblanagol ngo harminangol hajju, préparanagol ɗum, eɓɓangol ɗum, bi fi'li ashiya'a, e gollugol piiji, yastaqbilu biha, himo jaɓɓora ɗin piiji ɗi o golli ɗon, tilkal ibadata al azimata, ngal ɗo dewal mawngal. No woodi piiji ɗi o watta, préparation ji ko o jaɓɓora ngal dewal mawngal ngal o faala naatude e muɗum. Wahiya, ɗin ɗon piiji watteeɗi taw préparation ndaɓɓirɗi, ko ɗii ɗoo. Awalan, aranun ɗum, al ightisalu, ko lootagol. O loota bi jami'i badanihi, denndanangal ɓanndu makko ɗum fow, wano lonngal lootortee non. Fa innahu sallallahu alayhi wa sallam, sabu kanko Nelaaɗo meɗen, yo Allahu juulu e makko, ightasala li ihramihi, o lootanino sabu harminangol mo hajju ngun, ma harminangol mo umra ngun. Ɓay non ko kanko woni almaami men, ko kanko woni ñentinteeɗo men on. Fewndo ko o faalaa hajjude, ko o faalaa anniyanaade hajju ngun, o lootino. Enen kadi, si en faalaama anniyanaade hajju, ko yo en looto. Ɓaawo o faalaama anniyanaade umra, o lootino. Enen kadi, si en faalaama anniyanaade umra, ko yo en looto. Wa li anna dhalika, wo sabu ɗum ɗoo, a'ammu wa ablaghu fi tanzifi. Wo sabu ɗum ɗoo, ngol lootagol loota ɓanndu ndun fow, ko ɗum ɗoo ɓuri hunnude, ko ɗum ɗoo ɓuri yottaade e laɓɓintinnagol, wa izalati ra'ihati, e ittugol luuri, uurengol kaanugol. Wal ightisalu inda al ihrami matlubun. Lootagol fewndo ka anniyoto harminangol hajju ma umra ɗon, ɗum ɗoo no ɗaɓɓaa, no lanndaa. Hatta min al haidi wan nufasa'i, haa hay rewɓe fiiliiɓe ɓen, wonduɓe e ƴiiƴan fiilayru ɓen, ma rewɓe jibinɓe wonduɓe e ƴiiƴan jibingol tawa ɗan taƴaali, hay ɓen hino ɗaɓɓiraa, si ɓe faalaama anniyanagol hajju ma umra, yo ɓe looto. Fii kala eɗen anndi, saanga ƴiiƴan ɗan taƴoyi, haray no waɗɗii ɓe kadi lootagol. Kono yo ɓe looto fii honɗum? Fii laɓɓintinnagol ɓanndu ndun, itta batte nguleendi e odeur ko wonti wonde luuɓude ko, yo ɗum iwu. Ko waɗi himo yahude e tummbere jamaa. Tawa yahu tawa ka o rewi o feƴƴoyi yimɓe tamaccinaaki. Ko ɗum woni luuɓude ɗum, tas goɗɗum maaya ɗoo. Yo looto haa o laaɓa pos. Fii kala kanko wonɗo e ƴiiƴan fiilayre, ƴiiƴan jibingol, himo no habbii mo kadi lootoyagol saanga ƴiiƴan ɗan taƴi. Li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, sabu Nelaaɗo meɗen on, amara Asma'a binta Umaysin, o yamirno o sonnaajo ɗoo maaketeeɗo Asma'a bintu Umays, o yamirno mo, wa hiya nufasa'u, tawi kanko de himo jibini, o laaɓaali, mo wonde ƴiiƴan jibingol, kono Nelaaɗo yamiri mo an taghtasila, nde o loototoo, ɓay ɓe fokkiti hajju. Rawahu Muslimun, o hadiisi ɗoo ko fillii mo ko Imam Muslim. Wonde Nelaaɗo yamirno o sonnaajo ɗoo yo looto e hoore mo wonde ƴiiƴan jibingol, ko Imam Muslimu fillii ɗum. Wa amara sallallahu alayhi wa sallam Aishata an taghtasila lil ihrami bil hajji wa hiya haidun. Nelaaɗo yamirno sonnaajo mum on, yumma julɓe ɓen, Aisha, yo Allah weltano mo, weltano ben makko, weltano sahaaba ɓen fow. Nelaaɗo yamirno mo yo looto, ɓay o faalaama harminande hajju, e hoore hari kanko mo wondi e ƴiiƴan fiilayru. Wal hikmatu fi hadha al ightisal, nafoore wonde nden e ngol lootagol ɗoo, hiya at-tanzif, ɗum ɗoo ko laɓɓintinnagol, wa qat'u ra'ihati al kariha, e taƴugol itta uurengol kaanungol ngol, luuri kaanuni ndin, wa takhfifu al hadathi min al haidi wan nufasa'i, e foygintinnugol tayre nden, immorde e o sonnaajo fiiliiɗo, maa sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴan jibingol. On anndi tayre, hadas, no ɗuytee degré muɗum seeɗa. No jeyaa e ko ɗuytirtee wonde salligagol. Ko ɗum si inna mo yiidi e sonnaajo muɗum jemma, tawi o faalaaka lootagol fewndo ɗon, ko o faalaa ko lootoyagol hoore subaka, ado o ɗaanagol, no moƴƴi yo yahu o salligoo. On ɗum salligi ko ɓe inni wo ko takhfifun lil hadathi, ko foygintinnugol tayre nden, ɗuytugol degré tayre nden, ta o waalo, o lootaaki, o salligaaki. No anndaa kon ko o salligii ɗon, ɗum danndataa mo lootoyagol ngol hoore subaka, waawataa lontaade. Kono ɗuytanii mo seeɗa, au moins o waalodii e salligi. Ɗoo kadi, oo ɗoo sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴan fiilayru, maa ƴiiƴan jibingol, ko wiiraa yo lootano ɗoo fii hajju ngun maa fii umra on, ko fii ɗuytugol degré e tayre nden. Woni go'o piiji heblorteeɗi, jaɓɓorteeɗi fi anniyanagol hajju ma umra. Thaniyan, ɗimmun ɗum, yustahabbu liman yuridu al-ihrama at-tanzifu bi akhdhi ma yushra'u akhdhuhu min ash-sha'ri. No yiɗana faalaaɗo harminande hajju, no yiɗanaa mo kadi fahin laɓɓintinnagol e noone goo. Honɗum woni ngol laɓɓintinnagol ɗon? Ittugol ko newnaa, ko shari'a on newni yo itte e leeɓi. Ka sha'ri ash-sharibi, wano leeɓi yarirko, wano leeɓi sunsunngooji hunduko kon. Wal ibti, e leeɓi lewñarkiiji ɗin. Wal aanati, e leeɓi laɓordi ndin. Mimma yuhtaju ila akhdhihi, ko tawata no hatonjini e ƴettugol ɗum ɗon meka itta ma femba, sabu juuti. Li alla yahtaja ila akhdhihi, fii wota o hatonjinno e ittugol ɗum, fi ihramihi, fewndo ka o harmini ɗon, tawa le newnanaaka yo ittu ɗon hannde kadi. Ɗum juuta ɗon sonja mo, ñilka mo, e ɓittina mo. Yo ittu ɗum law. Hara fala yatamakkanu minhu, o newantaako mo hara, daganaaki mo, newantaako mo ittugol ɗum, ɓay himo harmini fewndo ɗon. Fa in lam yahtaj ila akhdhi shay'in min dhalika. Si tawi non o hatonjinaa e ittugol hay huunde e ɗum ɗon, ko waɗi mo itti ɗum neeɓaali, wilitaali taw njanɗaali, lam ya'khudhu, o ƴettataa ɗum de. O wi'aaka yo ƴettu ɗum, tawi hay alaa ko ƴettee, no femba, maa no meka, neeɓaali, fuɗitaali taw juutaali. O faalaama anniyanagol hajju maa umra, wi'aaka kadi ko bee o itta ɗon. Ko alaa ittataake. Li annahu innama yuf'alu inda al-hajati, sabu ɗum ɗo ko waɗante ko fewndo haaju, ko hatonjingol. Wa laysa huwa min khasa'is al-ihrami, ɗum ɗon wonaa e ko hertori harmingol ngol, wi'ee harminoowo wo, ko bee o meka sunsunngooji makko ɗin, ko bee o femba leeɓi lewñarki makko ɗin, ko bee o pennito, ko bee o femba leeɓi laɓordi ndin. Humondiraa e harmingol ngol dey. Ko si tawi o ari harmingol, tawi ɗum ɗon fewndo ɗon no hatonjinaa itteede, awa yo ittu dey, tawa o hatonjinno e ittugol ɗum, tawa o gasataa ko ittaade ɓay himo harmini, mo no harmini ittataa ɗum ɗon few. Ɗum ɗo ko noone e ko harminangol hajju hebloraninte. Yo on tigi ndarto taho, o ndaara lewñarki makko, lewñarkiiji makko ɗin, e laɓordi makko ndin, e peɗaali ɗin, e sunsunngooji ɗin, o ndaara ɗum ɗo, est-ce que no juuti? Si tawi no juuti, yo ɗuytu, yo mekku ɗum o itta. Si juutaa, ella alaa, yo terto ɗon, o anniyano hajju mum maa umra. Lakinnahu mashru'un bi hasabil haja, o wi ko ɗum ɗon ko newnaa ɗum fewndo haaju, sabu haaju on. Wattane fondo ɗo e konngol makko ka o wi'i, "Mimma yushra'u akhdhuhu min ash-sha'ri." Ko tawata no lawɗinaa, no newnaa, no yamiraa ittugol ɗum ɗon immorde e leeɓi. Ko honno mo faalaa sappaade ɗo fii waare nden? Wota yette soojo on innu jooni, awa ɓay on tigi no fokkiti harminangol hajji, on tigi fembo. On tigi fembu waare nden, femba sunsunngooji ɗin, ɓiira waare nden haa waawa hokkude ɓeyngu muuɗum. No woodi waɗooɓe ka inna ko laɓɓintinnagol, wi'aama mo fokkiti hajji ko yo laɓɓintinno. Adana ɗon lanseeti on kun. Ni bayi juuti haa nda mi wayri fembugol ɗum, ɗum fof no ñaaɗi. Adana ɗon lanseeti on e saabunde nden. Sa wii mo, "E ko on fembanton ɗum mawɓe? On femba waare mon nden?" I miɗo fokkiti hajju, ko laɓɓintinnagol. Inna Allaha tayyibun, la yaqbalu illa tayyiban. Allah, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ko on ɗon hadisi ɓe addi. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah no labaa, no yiɗi kadi ko labaa kon. Mi faala labintinnaade. Onon e ɗee ba'e mon, ndaari ba'e ma no kaani. Ɗum labaaka. Sa fembiino ɗum are no a labaama, arana wonti suka. O, ɗum ɗon yamiraaka ƴettugol dey. Laaɗo maaki, "Qassu ash-shawariba wa afu luha." Meke sunsunngooji ɗin, acciton ba'e ɗen ɗe njanɗa. non no sattani woɓɓe. Moƴƴi non, accitugol waare nden nde njanɗa. Ɗum no sattani yimɓe buy. Ko ɗum le yamira, ndaare siiraaji ɗin fof, kala winnduɗo fii Nelaaɗo, sifii sifaaji makko ɗin, o sifoto fii waare makko nden, waare makko nden ko waare juutunoonde. O sifoto kadi wonde sallallahu alaihi wasallam o peeñayno waare makko nden, o dankitotono waare makko nden, o wujana nebban kadi. Idan, koko haana ƴetteede kon e leeɓi ɗin ƴettetee, ko wi'anoo yo walline ta meeme dey, meemirtaake fii hajju ngu nani. Thalithan, tataɓun ɗum, yustahabbu liman yuridu al-ihrama, no yiɗanaa faalaaɗo harminangol hajju maa umra, an yatatayyaba, nde o urnotoo, fii badanihi, kono ko ka ɓanndu makko, o wuja ɗum ka ɓanndu makko, bima tayassara, ko newi wo, newanii mo wo, min anwa'i at-tibi, immorde e nooneeji uurateeriiji, kal miski, wano tiiri miski, wal bakhur, e cuuraayi, wa ma'il wardi, e ndiyan ɗii puɗi wi'eteeɗi ward, wal ud, e uurateeri goo no ton no wi'ee ud, no jeyaa e uurateeriiji uuruɗi, neeɓooji kadi haa hara iwaali batte muɗum ka concol on tigi maa ka ɓanndu on tigi. Ko wi'etee kon al ud. No ton ko wi'etee kadi al ambar. Ko on tigi heɓi feere ɗon wo. Li qawli Aishata radiyallahu anha, sabu konngol ngol Aisha maakani en, yo Allah weltano mo, weltano sahaaba ɓen fow. O maaki, kuntu, mi woniino, utayyibu, miɗo urna, rasulallahi, nelaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam, li ihramihi, fii harmingol mo ngol, qabla an yuhrima, ko adii nde o harminta. Mi wujana mo uurateeri tawa ka ɓanndu makko, mi urna mo haa o uura, si o faalaama harminande hajju maa umra, ado o harminande. Wa li hillihi, miɗo urnaynoo mo kadi saanga o dagi, o dattini. Bi maana o dattini, o bugike Jamratul Aqaba on, ñande 10 donki. O fembike. O hirsi e hadiya makko on. O ɓornike conci makko ño'aaɗi ɗin. Ɗo woni hel. O wi'i mi wuja mo ɗon kadi uurateeri moƴƴi, qabla an yatuufa bil bayti, ko adii o wanngoyagol ka suudu Kaaba. Taw ko sonnaajo hombo waɗanta ɗum hannde moodi muuɗum? Si moodi makko fokkitii tun jooni, taa ko hetto sojo hawji, mi yehi, mi yehi, mi yehi, he, he, he. Taw on to fokkiton, abbee taw. Addee haa jogi ɗo parfum, addee taw haa ɓe wuja on parfum onon kadi, taw yawni on wujaaki parfum. Hein? Waɗa ka juuɗe mum haa gane, fofana mo ka waare, fofa ka yeeso, fofa ka ɓanndu fof. Ayo, awa jooni seene noon, jooni ɗo mo fottuɗon wo. Haray on tigi, haray o, uurengol mon ngol haray no wela on tigi. Taw ko homɓe sonnaaɓe ɓen? Ɗuuɗa. Sonnaaɓe ɓen ko ɓe, si moodi maɓɓe hawji, ko wi'gol, "He, maaro lannii goy." Awa, nebba naga ɗon anndi ko luttuɗo ko beru hannde tun. Awa, ɓira fayɓe on lanni. Awa, on reeni min kadi tigga on an kon ko lannu kun. Awa, huunde kaari alaa, huunde, taw on artu ɗo ɗo e ɓaawo huunde kaari. Fayda ko ɗum gorko yooɓintee ko ɓuri ɗuuɗude kon ka galleeji. Ko lintugol piiji lanni, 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 lanni. Ɗum kadi ɓe accantaama on lanni, lanni ɗon, hara tan no woodi na fewndo ka hawjuɗaa non. Ko tuma ɗa wi'a woɓɓude paɗe ɗen, hawji, naɓoroowo ma on ino sona, ma e anndi leere yoni, hiɗa, a anndaa no ɗa yaltirde. Ko ɗum ete, he, dey ne taw, he, ɓen kaari, yo on anndi huunde kaari alaa, huunde kaari alaa, huunde kaari kadi ɗo alaa. Hanki kadi mi inno yo on addo, on addoraali. Mi anndaa jooni, awa jooni ɗo so on tawaali ɗo goɗɗum ɗo haray, ko onon waɗi. Fewndo ka on tigi ɓuri hawjude ɗon. Tawa noon ka on tigi artunoo hanki nun e futuro. Yimɓe woni ɗon haa hewti 8 heures ma 7 heures. Ɗum fof ɓe wolnaali ma e fus problème ji ko woni ka suudu. On tigi yalta, fayda so reenaaki, haray mo wayliti dolokke on. Hein? Ma Hara boutonje ɗe mo sokki luutindiri. Ko tuma o yaha ɓe ne, Alaaji en ɗo, de bouton ɗo, ɗum anndi. Mi annda hano mi yaltiri ka suudu. Yimɓe attinooɓe ɓen law dey sonnaaɓe ɓen, ɓe yangantono moodi maɓɓe moƴƴi non. Moƴƴi non. Ɗum ɗo yoni en dars wonde Aisha ko yanganto Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗen anndi mo wujani on tigi parfum, o accitataa mo e wuppeteeɗi. Ka, o ronkataa mo weƴƴitande danki makko ki. O ronkataa dankaade suudu ndu. Na ɓay ko ɗum ɗo ɓuri welande fii gorko. Waɗugol ni kun, ɗum kun, wujanon ko ɗum ɗo ɓuri welde fii. Si tawi hay ɗum ɗo mo waɗanay mo, haray ko ɓuri mettude fii kon kan itti e sikke. Wallahi, yo Allah okkor ɓe sonnaaɓe meɗen pinal. Sabu na ko anngal finugol ngol, ko ɗum woni piiji goɗɗi goo. Na on ndema no gasa si ɓe anndino ɗum no waɗe, woɓɓe goo waɗayno ɗum ko waawi ɗum tigi tigi. E sonnaaɓe ɓe mi anndi ɓen, ka mi yangi ton, ko ɓe Senegaali ɓen. Ɓen ɗon, fii yanganagol moodi muɗum, ɗum ɗon no hitti ɓe moƴƴi. Si o hewtii, ɓe jaɓɓoto mo, ɓe moosana mo, ɓe mowla mo, ɓe ɓannana mo jullere, ɓe ittana mo paɗe ɗen, ɓe itta soketti on, ɓe ɓoosa koyɗe ɗen, ɓe adda ndiyan wulɗan si ko fewndo jaangol, ɓe semba mo. Tawa ko ñaametee kon fof ɓannanooma, fof regilaama, paykoy fof ɓornaama haa ɗuma, piiji ɗin fof regilaama, kumbe alaa ko tawata ko yo ar o dampa kun ɗo, ndaari ɗum ɗo ka jooɗii ɗo ma rewta e hoore catale, ɗumanno en mba yanoyde, fof kumbe no regilaaka, ka haani wonde ɗon. Ara jooɗo kadi takko makko, naawi ewnagol, "Hee, ndiyan ɗan araali, on addi, adde ga ndiyan ɗan." Haray mo jooɗi takko makko ɗon, mo suɓana ma si ƴi'e no woodi mum, no pottina ɗum ɗon, no woodana mo haala hoy welkoy. Awa, hay si albolawuji no woodi, inno ko manqueteeɗi tawa, hatuma gorgi ñaami tawa haa haari tew, ayi. Si yettay Allah, si innay barki, si ɗin tuuba, no wowliri o, no wowliri. Kono ko tuma to gasi few. Awa, haajuji ɗin fof lanni, regilde fof ɗuman ni. On tuma to inna on anndi non ɓe addino ɗo facture ko courant, ɓe ko tooñooɓe, ɓe ndaare kadi neeɓaali ko ɓe addi ɗo facture. Wallahi ɗum kono enen muññoɗen tun ɓay ɓe ko yimɓe ɗumantinniiɓe. Kono woɓɓe ko albalaaji ɗin tawa ɓe atto ɓe jaɓɓorta on tigi tawa. Pay ko min ko no barminoy ɗo, pay ko goɗɗo ɗo. Ɓe aran men ɗo hannde ko seeɗa ni, si tawɗon men ɗo ɓe sokkoyaali men. Ɓe courant ɓe, ɓe addi facture ɓay onon on yoɓata. Sifa ɗin haalaaji mettuɗi. On tigi hewta tawa ñaametee fof mettiti on tigi. Ko ɗum no fanɗi mo yiɗa o fayda hay si no jogii jawdi kon tawa eno hori ha no tampi. Ɓe jogii ko si ko gastrique on tigi mari, e si ko ulcère, e si ko no woodi dow nawnaaji ɗon. Ɗum fof fayda ko sonjaaji imma anngal ñaamugol fewndo ka haani ñaamude ɗon, ma anngal ñaamugol ko haani ñaamugol kon, ma sonjaaji wonɗi ka nder suudu ɗin, ko ɗum a taway pay ko ngon duuɓi 35 furɗino. Muneeji ɗin ko surtata kon. Wallahu musta'an. Na on kamɓe tun jogii jikkuuji bonɗi. Enen kadi ɗen jogii. Enen kadi si ko men kon, si paasi men on yiltaama ɗo, haray muraadu no ton, kono wallahu musta'an. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, oɗo karamokoojo l'Islam, o maaki, "In sha'a al-muhrimu", si tawi harminanoowo hajju on no faala, "an yatatayyaba", nde o urnoto, "min badanihi", ka ɓanndu makko, hara na ka conci, "fa huwa hasanun", ɗum ɗon no moƴƴi. "Wala yu'maru al-muhrimu qabla al-ihram bi dhalika." Yamirtaake noon wonɗo e harminde ado ɗum yo waɗu. "Fa inna nabi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu wa lam ya'mur bihi an-nasa." Sabu Nelaaɗo waɗi ɗum, kono yamiraali yimɓe yo ɓe waɗu ɗum. Ka usul, ɓe inni golleeji ko Nelaaɗo golli kon, o yamiraali yo yimɓe ɓen yo waɗu kañum. Kono kanko o waɗi. Tawa le koko yowondiri e dewal. Ɗum ɗon ko naɓetee, ko farilla, kaa ko sunna? Jumhuur en no yaari wonde ɗum ɗon ko naɓetee ko sunna, ko naa farilla. Si ko farilla nun, o yamirayno yo waɗe. Kono ɗo kanko o waɗi tun, waɗugol makko ngol no waawi, no jogii ihtimaalji ɗiɗi, ko ɗum hayta naɓiree ka farilla. Jogii ihtimaalji ɗiɗi. Jogii ihtimaal, kanko welii mo o waɗi tun, o waɗiraali fii diina. Fii yo taw baraaji no e mum maa ɗuma, kono no wela mo. Parce que goɗɗi piiji goo a waɗiray tun fii no wele. No waawi tawa ko o waɗiri kon ko fii diina, ɗum ɗon ɓeyday baraaji. Ɗin ihtimaalji ɗiɗi no waɗi e nder golleeji ko o waɗi kon, tawa o yamiraali sahaabaaɓe ɓen yo ɓe waɗu. Ko tawa ɗin ihtimaalji ɗiɗi no woodi, ko ɗum waɗi wi'ete ko sunna, wonaa farilla. Amma so inni waɗe, ɗon haray lasli on ko no waɗɗii haa heɓen dalil goɗɗo goo tindinoo en wonde o rerɗii en tun wonde o farlaa e hoore meɗen. Rabi'an, nayaɓun ɗum, yustahabbu lidhakari qabla al-ihrami an yatajarrada min al-makhiti. No yiɗanaa gorko ko adii o harminde nde o ɓortotoo ño'aaɗi ɗin. Yatajarrada ko darorgol ni, ko ittugol fes, o itta few ño'aaɗi ɗin. Kono non, wonaa hakkunde yimɓe ɓen de o watta ɗum. Ko yo yahu ka hurgo maa ka chambre makko, ka wirni, ka tawata ko kanko tun e reeni ɗon hoore makko, o ɓorto ño'anooɗi ɗin fof, dolokke on, tuuba mban, e silipo on, débardeur on, kufune on, soketiiji ɗin fof o itta. On tumaati o haddoo, o waanoo. Ko honɗum woni ño'aaɗi? O wi'i, wa huwa, ko wi'etee ño'aaɗi ɗin, kullu ma yukhaatu, kala ko no ño'ee, ala qadril malbuusi alayhi, e embere ko teral ɓorneteengal ngal, aw ala ba'dihi, maa hara ko embere yoga e ngal teral ɓorneteengal. Ko ko ño'anaa fii teral yo ngal fow ngal ɓorne, maa naa ngal fow ko yoga e maggal. Wano kufune, ko ño'anaa ko fii yo hoore nden ɓorno, kono naa nde fow. Wonaa kufune yo ar haa hewtoya ka daande ga. Ko yoga e hoore nden, ɗum ɗoo ko wi'etee haray ko makhiit. Ko non kadi ko ño'anaa jooni ɓernde nden ɗoo, ɗum ko débardeur. Ɗum ɗon kadi ko yoga e teral ngal, ɓay ko jisi on, jisi ko ɓorɗe daande nden ɗoo, haa hewti ka buse ɗoo, ɗum wi'etee jisi. Hay si ɗum ɗon fof ɓornaaka, kono si ño'anaama yoga e mum yo ɓorno, haray kontaama e ko ño'aa. Ko non wano pantalon e ko wayta wano non. O wi'i kal qamis, wano dolokke, was sarawil, e tuube. Li annahu sallallahu alaihi wasallam tajarrada li ihlalihi, sabuna kanko Nela sallallahu alaihi wasallam o ɓortino conci ño'aaɗi ɗin fii ewnagol mo harminaa ngon. Ihlal ko ewnagol e no naatugol e dewal, imma hajju ma umra. Wa yastabdilu almalabisa almakhitata, on tigi wattitay ɓornateeriiji ño'aaɗi ɗin, bi izarin wa rida'in, o wattita ɗin ɗon e haddaare e waanaare. Abyadayni, hara ko daneeji ɗiɗi, nadifayni, laaɓuɗi ɗiɗi. Wa yajuuzu, no dagoo kadi, bi gayri al abyadayni, hara ko ɗiɗi, kono hara na daneeji. Hara ko boɗeeji, ma buleeji, ma haakooji, wano non non. Mimma jarat aadatu rijali bi lubsihi, ko tawata aada worɓe yaari wonde hiɓe ɓornoo ɗum. Hay si na dane, ko dane non ɓuri moƴƴude. Wal hikmatu fi dhalika, nafoore ɗum ɗon nden, annahu yabta'idu ani tarafuhi, wo neɗɗo on o woɗɗitoto townitaare e mawnintinnaare e paragol e ƴettitagol, tarafuh, rafahiya, ani ko gollitirgol neema ɓurɗo mawnude on. Ɗum wiyetee rafahiya, ani tarafuh. Ɓornagol bamakooji ɗi. Ɓay jooni, si innano jooni awa hajjooɓe mo ɓe yo ɓorno ko faala. Mo yiyayno goɗɗum. Mo yiyayno compleeji soodeteeɗi 3 millions no ɓorne. Est-ce que neɗɗo no yiɗi ka tummbondiral, inne sifa ko kaari ɓorninoo kon, mi yiyaali ɓornino ɗon sifa mum. Allahu akbar. No, ɓen, a yiyay ko ɓe ɓorni tun, annda ɓen no jogii tammaaru. Jooni non fii on e mawnintinnagol e ƴettitagol e, yani, ɓurondiral e nanti waɗu wudere waanaare. Salli ala Muhammad. Tawi ko haddaare e waanaare. Ɗum ɗon alaa wo ka goɗɗo ƴettitoo ɗon. O wi, "Wa yattasifu O sifora non kanko neɗɗo on bi sifatil khashi'i dhalil, sifa yankiniiɗo, hoykinkiniiɗo. Wal yatadhakkar bi dhalika, fii kadi yo annditir sabu ɗum ɗon, annahu no kanko muhrimun ko o harminɗo, fi kulli waqtin e kala waqtu. Anndi jooni, ɓay o itti ko wowno o ɓornaade kon fof, o ɓornike kesum. Ɗum ɗon waɗay fewndo o fewndo, ko memmini wo, ko mooɓitagol, e ko wakkitagol. Ɗum ɗon anndintinay mo wonde ha a wayi mo e dewal feerewal koy. Kono si tawi ko sifa completji ko e ɓornaade kon o ɓorni, sa ngadi o yejjitay wonde ko harminɗo, no gasa o waɗa ko haɗa kon. O wi, fa yatajannaba, o woɗɗito mahduratil ihram, harminanaaɗi, ma haɗaaɗi fi harmingol ngol ɗin. Wal yatadhakkar al mawta, e fii kadi yo anndutu mayde. Wa libasal akfani, o anndita ɓornateeriiji kasange. Wa yatadhakkar al ba'tha wan nushura, o anndita immitoyegol, immitagol, saakite, e foppu daroyo nokku ngootu. Ila ghayri dhalika min al hikami, e ko wonaa ɗum ɗum kadi immorde e nafooreeji e hikmaaji. Yani, so neɗɗo waɗi haddaare tun, waɗi waanaare, dani. Ɗum ɗon, si ko joom hakkille, o miijito enen ñande goo o taaroyte e ɗii daneeji, ɗii ɗoo sifa ɗii ɗoo, ɗii ɗoo jiifa alaa e muuɗum, ɗii pikkaaka, ɗii waɗanaaka ɗum ɗoo maa ɗum ɗaa. No nanndita ha conci harminirɗi ɗin e kasange. Wallaahi no nanndita. E no woodi hikma goɗɗo goo mo karmakooɓe wowli, kanko wowlaali. No jeyaa e ɗin hikmaaji ko wonde ɗum ɗum waɗay o wonata neɗɗo gerenteejo. Puisque ka wona tumodira ɗo yimɓe no ɗuuɗi. Ɓe nganndi noon jogi waɗɗo haddaare e waanaare, oo ɗoo tokkitata gere. Ɓay mo anndi sinaa ɗum, haddaare no yaawi ka acci joom muuɗum. Si ko gere wonɗaa, min miɗo gaa taw nani. Gaynoɗaa o artanay lan. Waɗay haa o wona ne'iiɗo. Kono si ko jean o watti, maa ko complet sport, sago makko ko ka koyngal bugetee tun, sago makko ɗum tun ko ɗum welata mo. Est-ce que hay huunde alaa ko hulanita yaltutu, awa ko tawata no hersini yaltutugol. Ɗum ɗo fof no jeyaa e hikmaaji ko Allah subhanahu wa taala waɗiri ɗum ɗo. E kadi, yo yimɓe ɓen fof, yo ɓe yaltu feeñande wootere. Ɓe annda ɓe fof ko ɓe gootu. Ɓe fof ɓe ɓorni ɓornateeri wootiri. Hiɓe wowla konngol gootol, "Labbayka Allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak." Kala yahuɗo hajju, o accay ɗenngal makko ngal fewndo ɗon, o ƴetta ngal ɗenngal ɗo taw. Fof ko ɗum ɗo wowlata. Chinois jo on ko ɗum wowlata, Américain jo on ko ɗum wowlata, Européen jo on ko ɗum wowlata, Africain jo men ko ɗum wowlata. Gorko on ko ɗum wowlata, debbo on ko ɗum wowlata. Lanɗo on ko ɗum wowlata, laamaaɗo on ko ɗum wowlata. Patron on ko ɗum wowlata, miskino on ko ɗum wowlata. Holli yimɓe ɓen, telen ka dewe hiɓe fota ter. Ɓe fof kadi ɓe yaha e aynde wootere, ɓe fof ɓe tummbondiroya toon. Min naali noon woɓɓe haray siirenji jokka ɗum. Kono noon be hewtoya ka boowal toon koy. E ñalla toon. Na ya waɗu kufune, ko a chef de l'État, ko a chef état-major interarmes, a watta kufune few. Ittay kufune on to. E ñande, ange ittinano ɗo ma kufune, waɗa garda bo, on fof aray on alaa kufune, alaa ko itte. Ɗum ɗo fof ko holli wonde neɗɗanke on say hewti yeeso Allah, aray fof no fota ko ɓuri ɗon woo, ko ɓurɗo hulde Allah. No foti e waajitorgol affaire hajju ngun, no nanndi e affaire darngal. Moƴƴi noon, sa yini yimɓe no yaha ɗon no buuwa, no fokkita. Goɗɗo lanndotoo ma, inna min mi anndaa. Mo ɓe no jokki, mo ɓe no maapori hoore muɗum. No nanndita de. Naam. O wi'i, "Wattajarrudu anil makhiti qabla niyyatil ihrami sunna." Ɓortagol conci ño'aaɗi ɗin, ado anniyanagol harmingol ngol, ɗum ko sunna. Amma ba'da niyyatil ihrami fa huwa wajibun. Amma ɓaawo on tigi anniyike harmingol ngol, ittugol ɗon kisan, kisan, kisan conci ño'aaɗi ɗin, ɗum ɗon ko farilla. Na yo neeɓude majji. So wi labbayk Allahumma hajjan, tawi o ɓornino dolokke, ma mo ɓornino tuuba, ko yo ɓorto ɗon kisan. Woni farilla jooni ko heña heña. Ko haanuno kon ko yo ittu ɗum ɗon taho, o waɗa wudere nde nge wana nden so anniyano hajju ngu ma umra o. Walaw nawal ihrama wa alayhi thiyabul makhitatu, thiyabuhul makhitatu. Si tawi wonno, si woni jooni o harminani, o annike harminangol hajju ngu ma umra o. Tawa himo ɓorni conci makko ño'aaɗi ɗin, saha ihramu, aray ko harminani hajju kon selli, kono wajaba alayhi naz'ul makhit, haray waɗɗike mo ɓortagol, ay naz'u ko wipputugol. Ɓortagol kisan ko ño'aa kon, wippita heña, itta no ittiri o. Fa idha atamma hadhihi al-a'mala, si o timmini ɗiɗo golleeji, faqad tahayya lil ihrami, haray o heblanike fi harmingol ngol, wa laysa fi'lu hadhihi al-umuri ihraman, waɗugol ɗiɗo piiji na ɗum no woni harmingol ngol. Kama yadhunnu kathirun min al-awam, wano yimɓe ni nananiɓe buy sikkirta. Sikka jooni si a lootike, a urnike, a waɗi, a ɓortike conci ño'aaɗi ɗin, a waɗi wudere nde nge wanaare nden, haray a woni muhrim. Wona ɗum ɗon woni ihram on dey, ko préparation fi ihram. Li anna al ihrama, sabu ko wiyete ihramu kon, huwa niyatu dukhuli wa shuru'i fi an-nusuk, ko annuye naatugol yollo e nder ngal dewal, woni ko hajju ma umra, ko ɗum wiyete ihramu, wona o préparation ɗa. Fala yasiru muhriman bi mujarradi tajarrudi min al makhit, on tigi wontirta harminanɗo hajju ma umra, fii tun o sortike, o ɓortike e conci ño'aaɗi ɗin. Wa lubsi malabisi l ihrami, e ɓornagol conci harminirɗi ɗin. Min gayri niyati dukhuli fi nusuk, ko alda e annuye naatugol ka dewal. Si tawi tun woni o lootike, o itti conci ño'aaɗi ɗin, o waɗi wudere e waanaare nden, ɗum ɗon tun o anniyaaki taw naatugol e dewal hajju ma umra, haray wiyataake ko o muhrim, wona o harminanɗo hajju, wona o harminanɗo umra, himo waawi waɗde kala ko dagino waɗeede. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo ko maaki, "Innamal a'malu binniyati", anndu golleeji ɗin ko taskorte ko annuyeeji ɗin. Amma salatu qabla al ihram, amma juulugol ngol ado harminangol hajju ma umra, fal asahhu, ko ɓuri sellude kon, annahu laysa lil ihrami salatun takhussuhu, wo ko haani anndugol kon, harminangol hajju ma umra, alana ɗum julde hertiinde, ala julde waɗirteende fii anniyanagol hajju ma fii anniyanagol umra. Lakin, kono non, in sadafa waqta faridatin, si harminangol mo hajju ngu, ma harminangol mo umra ngol, feppondiri waqtu julde farilla, ahrama ba'daha, haray ko yo harminoy ɓaawo o gaynugol julde farilla nde. O hewti ka harminteeɗen, ka horminteeɗo. Feppondiri julde farilla no heewi. Yo habbo taw hormingol ngol haa o juula julde farilla nden. So gayna juulde julde farilla, on tuma ɗum o hormino. Kono na yo juulan fii ɗum, o hewta taw na fewndo juulugol farilla few. O inna jooni be o juula darɗe ɗiɗi fii anniyanagol hajju ngu ma anniyanagol umra on. Ɗum ɗon, ko selli kon, wona sunna. Heewɓe ɓen non ko ɗum ɓe watta. Li annahu sallallahu alayhi wa sallam, sabu kanko Nelaaɗo, ahalla, o ewnike fii harminangol hajju ma umra on dubura salati, battane julde farilla nde o juuli. Wa an Anasin, ittama e Anas annahu, wonde kanko Nelaaɗo, salla zuhra, o juuli fana. Thumma rakiba rahilata, o refti o waɗɗi ngelooba makko mban. On tumaati non o anniyi, ɓaawo hewtoyi ka Albayda, ɓaawo hewtoyi ka Buruure, o feƴƴiti miiqaatu on ɗon seeɗa, o yawti ɗon, o hewti ka ɓaawo hoggo, ko ɗon o anniyi. Qala al-allamatu Ibnul Qayyim rahimahullah, oɗo karamokoojo heewɗo ganndal, anndaaɗo, o maaki, "Walam yunqal anhu," eggaaka e makko kanko Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallama, annahu no kanko salla o juuli, lil ihrami fii harminangol hajju ma umra, raka'atayni darɗe ɗiɗi, ghayra fardi zuhri, so wonaa farilla, fana mo tawnooɗo mo ɗon on. Eggaaka e makko kanko Nelaaɗo wonde o anniino o juuli darɗe ɗiɗi naafiilo fii anniyanagol hajju ma anniyanagol umra. Ko woni, ɗum feppondiranii mo e juulugol fana. O juuli fana haa o gayni non, o waɗɗi mbaɗɗateeri makko ndin, o fokkiti, non o anniyanii hajju ngun. Wa huna tanbihun la budda minhu. O wi'ino ɗo ko anndintinte, feere alaa be ɗum anndintinne. Wa huwa, ɗum le, anna kathira min al hujjaj, wo ko heewi kon e hajjooɓe, yazunnuna, hiɓe sikka, annahu, ko haani anndugol kon, la budda, feere alaa, an yakuna al ihramu, nde harmingol ngol wonata, min al masjidi al mabniyi, ko ka juulirde mahaande, fil miqati, ka miqat Dhul Hulayfa. Ko be anniyee on gasata, sinaa ka nder juulirde, ka nder maadi juulirde. Fatajiduhum, a taway ɓee ɗoo, yuhra'una, hiɓe hawji, hiɓe yaccoo, hiɓe doga, ilayhi, ka juulirde, rijalan wa nisa'an, worɓe e rewɓe. Wa yazdahimuna fihi, ɓe ɓittondira ka nder juulirde ton, ɓe ɓiƴondira, ɓe bunkondira. Wa rubbama, no waawi, yakhla'una thiyabahum, ɓe ɓortoo conci maɓɓe ɗin, wa yalbasuna thiyaba al-ihrami fihi, ɓe ɓornoo conci harminirɗi ɗin ɗon ka juulirde ɗon kadi. Wa hadha la asla lahu, o wi ɗum ɗoo alaa lasli few. Ko wiyetee miiqaatu kon, ka harmintee ɗon, ko nokkuure yaajunde nde bus, wonaa ka juulirde nden darnaa ɗon tun. Sa ari, sa faala, sa hewti ka otooje ɗen darotoo ɗon, ka parking majje, sa faala jippata ka otowal ka wonɗaa ɗon. No taw hara a ɓorninoke, a lootinoke ka werde maaɗa, a uurnike, a wattike, a haddike, a waanike, a préparike few. Sa hewtii ɗon, ka oto ka wonɗaa ɗon, wi labbayk allahumma hajjan, aw labbayk allahumma umratan mutamatti'an biha ilal hajj. Kono si an a jooɗike ɗon, ɓe fof ɓe cippike, ɓe accii ma ka oto ɗon, ɓe arti ɓe tawti ma, on cippaaki, menen men cippaaki. Onon on harminaali? Menen men harmini. Harminon ɗo, wonaa ka juulirde harminte, on yaari ɓe fof ko to woni yaade. Ɓe sabata e on tigi ɓe anngal anndugol ngol. Idan, ɗum waɗi a yi'ay buy kadi no haɓɓiti ko tuma ɓe hewtoy ton, si ɓe looto, ɓe itta ño'aaɗi ɗin, ɓe waɗa wudere nden e waanaare nden. Tawa noon ton, fii kala ɓe yanñi jooni hurgooji ɗin, kono tawa yimɓe no dari no waɗi ranji ranji. Wonde si ko fewndo jaangol tawa ndiyan ɗan no ɓunni, ka tan lootorta. Si gaynama noon kadi dogee ka juulirde, yahee toon juuloyee, noon si anniyee. Ɗum ɗoo fof ko anngal anndugol, si naa ɗum, woɓɓe no majja, ara ka otooje, ɗaɓɓita otowal ngal wonnoo e mum ngal, yanngo haa ronka. Yimɓe ngara, "E, timmii ga, o on lutti ɗiɗo. E, min ɗoo kawtala mo mi jooɗonoo ɗon, o araali. Awa ɗaɓɓite." Giddi ɓe yahi ɗaɓɓi toon. Ɓe joɗɗina ɓe ɗon leere 2, leere 3. Haa on tigi yiitora ka, ɓaya taway oto noone gooto, sharika gooto no darii ɗoo, haa hattoyi toon otooje 30, 40. Fof ngal yiɗaa o, yahi ko ngal. Donc, ɗum ko hay wowtuɓe toon ɓe, sina aron tiɗa ɗo numéro ma ɓe waɗi maande, ɓe wi ko woɓɓe waɗa e maande, ɓe haɓɓa lincum ma ɓe waɗa pihum, ko ɓe sendindira ngal ɗon oto waɗi otooje luttuɗe ɗen. Kono tigon o wi, wal matlubu, ko ɗaɓɓaa ko, minal muslimi, e julɗo, an yuhrima, ko nde o harminta, minal miqaati, ka nokkuure miqaat ɗon, fi ayyi buqaati minhu, e kala e tumbere e nder miqaat on. Ka o woni o, ka o woni ka juulirde, woni ko yaasi juulirde. La fi mahalli muayyani, wonaa e nokkuure toɗɗaande. Bal yuhrimu haythu tayassara lahu, accu kan o harmine ka newanii mo wo. Wa ma huwa arfaqu bihi, e ka tawata ko ɗon ɓuri mo wonande e neweende. Arfaq e aysar fof ko gootum. Ref. Wa biman ma'ahu, e ɓen ɓe wondi. Ka tawata onon ɓe wondi, onon groupe on, ko ɗo ɓuri on newanaade harmingol. Are haa ɗon darɗon, on fof ko anniyoɗon ɗon, haa nayon saakito. Kono hee, sa woni no yimɓe ɓen, ɓe inna e menen men, o, si tawi jooni ko agence jogiɗaa, a yahi, a wi yimɓe fof jooni, tawi nanngu cippagol ka oto ɗo. En fof ko anniyoɗen ɗo. Tawa yetnoke ɓe, ɓe ɓorno ko conci ihramu ɗin ka suudu tawa, ɓe loota toon, ɓe ɗumanni ko ngare ɗo. On anni keɗon onon on cippaaki. Ɓe yahi ɓe fotto e ɗimmoɓe maɓɓe. Ene onon ko honno anniyorno ɗon ɓaa on hewti ka juulirde to Zul Hulayfa? Menen ka oto men wonno men anniyi. Ɓe cippinaa non, ɓe naɓi on ka nder juulirde. Ii, ano on heɓaali hajju. Menen ɓe cippinno men, ɓe naɓi men nder ton, men yahi men lootoyi. Sa yii ɗon hurgooji. Allahu akbar. Ɓe naɓi men haa ka nder juulirde, men juuli ɗon darɗe ɗiɗi. Ɓe holli men no anniyortee. Min anni ɗo miniti 5 meɗen anniyaade. Onon ɓe, on hanon ɗum ɓe feƴƴa. Ha? Ko ɗum woni bonnugol mbuuɗi mum. Ko mi anndi mo ne wolde ɗum, ɓay mi jogii agence. Yimɓe ɓen, anngal anndugol ngol defa yimɓe ɓen piiji. Mi meɗen naɓi woɓɓe goo Ɓuuba. Sonnaaɓe ɓen ka ɓe juulita ɗon, on anndi ko feere, worɓe ɓen ko feere. Ɓe naɓi worɓe ɓen, ɓe naati. Ɓe naɓi sonnaaɓe ɓen, min holli ɓe ka ɓe juuli, min juule ley ɗoo. Heña aron tawon men ɗoo mahen, tawi en faɗoy fana on ka juulirde Nelaaɗo. Heɓoygol ton fana on no ɓuri ko arɗen ɗoo kon wuri. Ɓe inni awa. Bon, min yiltitoy ndaarugol si worɓe ɓen yalti, min na ɓe wonɗo nokku gootu, min aroy, tawi rewɓe ɓen fof, min acci ɓe fayda ɓe yalti ɓe fof. Min artoy, min yi'aali hay gooto. Jakka, rewɓe goo ɓe ɗiɗo, ɗon no waɗi daalun dow, no waɗi étage. Kamɓe ɓe ƴaw dow, ɓe yahoy ɓe tawi Malaisien ɓe, Indonésiens ɓe. Ɓen tugaale wonɗe ton ɗen, ɓen no ƴetti tiggaaje muɗum, no fitta ton, no barkinora ton. Awa, ɓe ari ɓe inni, "Enen, onon ko honto juulɗon?" Ɓe inni, "Menen ko ley ga men juuli." "On ƴawaali dow to?" Piliyeeje wonɗe ton ɗen, ko ɗen ɗaɓɓaa. Ko mo ɓe ƴetti tiggawol muɗum e tiggaare muɗum fitta ɗum, on waɗaali hay fuu jaka. Ɓe fof ɓe giɗi giɗi ni ɓe jawi. Min jooɗi, min habbi haa Allah waɗi sonnaajo no ɗon fenuɗo seeɗa. Tawi on ɗon kanko e altino yahi salligagol o arti. Min mi yahi ɗaɓɓitana men ɓe sonnaaɓe. O yahi o tawi ɓe fof no ton. Mo ɓe ko wonɓe e juulude, wonɓe e fittude e ɗum, wonɓe e barkinorde e ɗuma. Awa, on tumaati, ɓe cippoyi non, min wi, "Ko honɗum woni hikaaya on?" Ɓe sifani min muraadu ndu. Min nde yo jaka yo jogi giiduɓe goɓɓe goo, hara naa menen. Jooni ɓee ɗoo rewɓe ɗiɗo no anndi ko woni gaa, moƴƴereeji wonɗi gaa ɓuri menen wonɓe gaa duuɓi 20. Eyi, mais on ɗi ko moƴƴere men ngari ɗaɓɓugol. Jooni so on ari ɗaɓɓugol moƴƴere, on iwtira e ɓaawo annduɓe no moƴƴere ɗaɓɓirtee non. Almuhim, iskaalji no woodi e muɗum, moƴƴi ni. Ko ɗum o anndintini ɗo, yani so on tigi hewti e nokku nan ɗon, ka newanii mo o, kanko ɓe wondi ɓe, yo ɓe harmin ɗon. Wa fi ma huwa astaru lahu wa ab'adu an muzahamati nnasi, ka tawata nokkuure nden ɗon ko ɗon ɓuri mo wonande sutura, ko ɗon ɓuri woɗɗitanaade mo kadi e ɓiƴondirgol e yimɓe ɓen. Wa hadhihi lmasajidu, ɗee juulirɗe ɗo, allati ɗen fil mawaqiti, waɗaaɗe ka miiqaatuuji, lam takun mawjudatan ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗe hari alaa no fewndo Nelaaɗo. Sakko nawne ko Nelaaɗo mahi ɗe, a o juulno nder ton, an kadi a yaha juula nder ton. Hari ɗe alaa ton few. Walam tubna li ajli al ihrami minha, ɗe mahiraaka kadi fii harmingol e nder majje. Wa innama buniyat, anndu ko ɗe mahiraa, li iqamati salati fiha, ko fii ñinnugol julde e majje, mimman huwa sakinu hawlaha, ɓen wonɓe tawi no hoɗi takko majje ɗon. Ɓay jooni, ɗin nokkeeli ton fof jooni woni ka hoɗaa. Woɓɓe no hoɗi ton, ɓe mahani ɓe ɗen juulirɗe ɗon fii ka ɓe juula. Hada ma aradna at-tanbiha alayhi, ko o wi ko ɗum ɗo men faalano anndintinde e muɗum, wallahu al-muwaffiq, ko Allah woni hawrindinnowo e sawaaba. Kono ɓe anndaa ɓen si yahi yiɗen juulirɗe, ɓe sikka e Nelaaɗo ko non accirnoo ɗen. O wi, wa yukhayyaru, neɗɗo on no suɓinee, an yuhrima bima sha'a min al ansaki ath-thalathati, nde o harminta ko o faalaa wo e ɗii nooneeji dewe tati, e ɗeen nooneeji dewe tati. O suɓoo ko ɓurani mo wo. Wa huwa, ɗum le, at-tamattu, ko waɗgol tamattu. Wal qiran, ma waɗgol qiran, wal ifrad, ma telɓingol waɗa ifrad. Ɗii ɗoo tati, kanko arɗo hajjugol ɗon, o suɓoto ɗoo ko ɓurani mo wo e ɗii ɗoo tati. O wi, fat tamattu, ko wiyetee tamattu kon, an yuhrima, ko nde o harminanta bil umrati, umra on, fi ashhuril hajji, e lebbi hajju ɗin, wa yafruga minha, o gayna umra on, ado, e nder lebbi hajju ɗin kadi. Thumma yuhrima, refti o harmina non bil hajji, hajju mum, fi aamihi, e nder hitaande makko nden. No gasa ñande 8, ma ñande 7 e donki. Ko ɗum wiyetee tamattu. Yani, tamattu on firaa wonde sa anniyike umra on, a waɗi umra on, ko ya gaynu umra on tun kadi anniyanoɗaa ɗon hajju. No waawi wonde lewru, lebbi ɗiɗi hakkunde mum. Ɗawa yaade ɗo e juldaandu. Ñande go'o juldaandu, anniyoɗaa waɗgol umra, waɗaa umra maa on. Wontaa ɗon juldaandu haa ndu maaya, saboru donkin haa ndu maaya, donkin haa ndu heɓa jeɗɗi. Anniyoɗaa ɗon non, waɗaa, anniyanɗaa ɗon hajju, waɗaa hajju. A waɗii tamattu. Bal, hay si tawii a yahii e juldaandu, a waɗii umra, a artii ka maa, a hootitoyii e nden hitaande ɗon, e donkin, a anniyoyke a waɗii hajju, haray a waɗii tamattu. Haray a kontaama mutamatti'an. Haray no fawi ma hirsugol dammol. Ɗum ɗo wiyete tamattu. Wal ifraad, ko wiyete ifraad, an yuhrima bil hajji faqat, ko nde on tigi anniyanto hajju ngun tun, minal miiqaati, immorde ka miiqaat. Wa yabqa, o heddo, ala ihramihi, e harminangol mo ngol, e hoore ko o hormori kon, hatta yuaddiya a'mal al hajji, haa o tottoya golleeji hajju ɗin. Hay si tawii ko e juldaandu, ñande goo juldaandu o anniyii, o anniyani hajju, o wi'i, "Labbayka Allahumma hajjan." Ko yo heddo ɗon, mo hormini ɗon, wudere waanaare, o rento kala ko wi'aaɗo hajju watta, hara o waɗaali. Haa ñande jeetati donki, o immo o yaha Mina, o waala ɗon. Weeta ñande jeenay, o yaha Arafa, o ñalloya ton. O arta, o warta Muzdalifa. Ñande 10, o hewtita Mina, o bugo Jamratul Aqaba on. Ñande 11 kadi, o hirsa, ma o fembo. Si mo faala o wangoyo, o dattinike dattingol aranol ngol, o itta wudere waanaare, o watto conci makko ɗiya. On tumaati o wona ɗon ñande 11, 12, 13, mo bugaade jamaraaje ɗen, so faala timminde, tan ñande 12, o bugoo o hoota. No selliran. Anin ɓodo ñande go'o juldaandu, lebbi hajju ɗi naati. Sa faala ko nden ñande anniyotoɗaa hajju. Si tawii e nder ɗon a waɗi umra, a gayni umra on, e nder ɗin lebbi ɗon a wattoyi hajju, haray a waɗi tamattu. Wal qiraan, ko wiyetee qiraanu kon, an yuhrima bil umrati wal hajji ma'an, ko nde o harminanta umra on e hajju ngun, haray ɗi wondi. O inni, "Allah, mi anniyike waɗugol umra on e hajju on fow ɗo." Aw yuhrima bil umrati, ma o anniyo umra on tun, summa yudkhilu alayha al hajja, refti o naadoya e nder umra on hajju ngun, qabla shuru'ihi fi tawafiha, ko adii o fuɗɗagol wanganagol umra on. Fa yanwi al umrata, o anniyo umra on, wal hajja, e hajju, min al miqati, ka miqat, aw qabla shuru'i fi tawafi al umrati, ma ko adii o naatande wanganagol umra on, wa yatufu lahuma wa yas'a, on tumaati o wangano ɗi. Ko wiyetee qiraanu kon, no waawi, so on tigi hewti ka miqat, o ina labbayka Allahumma hajjan wa umratan. O jillindiri ɗi ɗon. Ma o ara o anniyo ko umra tun o faala waɗde, maanaa ko tamattu o faala waɗde. O ina labbayka Allahumma umratan. Allah, mi anni to waɗgol umra. O yaha haa hewtoya Makka, o weera, o fokkita, o ara yahugol suudu Kaaba fii wanganagol umra on. Tun goɗɗo yeeto mo, inna, ene an kon no anniɗaa? O inna ko tamattu mi faala waɗde. Na ko umra tun mi anniyiba. O inna ko, yo ay ɗum, ko honno haɗi anniyoɗaa kadi hajju ngun watta ɗo waɗa qiraan? A anndaa Nelaaɗo ko qiraan wanno? On tigi inna, yo awa, Allahumma inni nawaytu hajjan, aw labbayka Allahumma hajjan. O naati hajju ngun e nder umra on. Si arii mo e nder umra on, ɓay wonde ka o anniinoo to haa o hewti ɗon, ɗum ɗon fof ko konti golle umra. Mo en ɗon labbayka Allahumma labbayka, labbayka la sharika laka, mo e nder umra on. O ƴetta ɗon hajju ngun kadi o tumba nder ton, no sella. Ado o wangaade, o wanganaade umra on. Amma so o gaynii wanganaade umra on, kono yahaali Safa e Marwa, tawa si ɗon kadi mo waawi ukkude ɗon kadi fahin hajju ngun, no yeddira hakkunde karamokooɓe ɓen, woɓɓe no inni mo waawi ukkutude fahin. Ma hara ko e nder wangagol ngol o heɓi wa laabi tati. Tun ara ka ɓernde makko moodi, yo okkiti, yo watti jooni tamattu, qiran. O anniyo ɗon, tawa si no sellira no ma sellata, no sella. No sella. Amma so waɗi umra on o gayni, o yahi Safa e Marwa o gayni, ɗum noon hannde kadi haray hajju ngun wata ko watta toon hannde kadi ko waɗi umra on gasi. Alaa ko jillindira. Ɗum ɗa woni feere, ɗum ɗa woni feere. O wi, "Wa alal mutamatti'i wal qaarini fidyatun." No farli waɗɗo tamattu e waɗɗo qiran sottitagol. "In lam yakun min haadiril masjidil haram," si tawi oɗo wona e hoɗuɓe ka miside Allah hormantende o jeya. Tawi na hoɗuɗo Makka, ko iwɗo yaasi Makka, si o waɗi qiranu ma o waɗi tamattu, haray no waɗɗimo fidiya. Amma si ko hoɗuɗo Makka, so waɗi tamattu, fuy fawaki mo. Ko waɗi ko kamɓe hirsanteɓe. Ko kamɓe danketeno, fi kala joni ko ɓe patron ɓe. Ko noon ha joni miskinɓe no toon. Nam, o wi, "Wa afdalu hadhihi al-ansaki ath-thalathati at-tamattu." Ko ɓuri moƴƴude e ɗiɗo noneji dewe hajju tati, ko ɓuri moƴƴude e majji ko wiyete kon tamattu. Li adillatin kathiratin, sabu dalilji ɗuɗuɗi no e ɗum. Fa idha ahrama bi ahadi hadhihi al-ansaki, si tawi on tigi harminani gotel e ɗiɗo noneji hajju tati, labba o nototo aqiba ihramihi, battane harminango makko ngon. Ɓawa harminango makko ngon tun, o gaynay tun o noto. Fa yaqulu, o inna, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak." Wa yukthiru min at-talbiyati wa yarfa'u biha sawtahu. O noto ndu notandu ɗo, "Labbayka Allahumma labbayka, labbayka, mi notike ma. Allahumma, hey ko an Allah, labbayka, mi notike ma. Allah, mi notike ma, a noddano, mi notike ma, mi notike, mi notike. E hino lan, e hino lan. Labbayka, mi notike ma. La sharika laka, a ala kafidiɗo. Labbayka, koni mi notike ma. Innal hamda, tabiti wonde yettore nden. Wan ni'mata, e nemaji ɗin. Laka, ko an jeyɗi. Wal mulku, laamu ngun kadi ko an jeyi. La sharika laka, ala mo kafuduɗa." Ngol ɗo konngol, ko konngol tawhid, ko seeditanagol Allah wonde ko kanko woni bajjo mo ala kafidiɗo, ala ɗimmo, ala tokkal, ala nando. Mo yahi wowli ɗum ɗo e nder période hajju on fof, o arti o waɗi Allahu gokkunɗa e mbara yo fenni hoore makko honno. Allah dandu en. Yo on tigi hebbingol notagol ɗo, yo townu hito makko ngol e ngol notagol ɗo, yo Allah arsuku en notoyagol ndu noddano ɗo, o jaɓano en hajjuji men ɗi, yo Allah jaɓan en dewe men ɗen ɗe fof majje, yo Allah o faamin en diina men kam faamamu ye selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko golluɗen kon, waɗa jonnin aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ana goɗɗo kono landi ɗo. O ko jour o ballon. No yiɗi ballon o moƴƴa joni. Tawa waktuji juuleteɗi no wataɗi juulde e nder sabu internet ma. Joni e o ken no waɗi ɗon, ko waɗi ko ɗon. Goɗɗo wi ɗo wonɗo yaasi wo ko jour o ballon, mo yiɗi ballon o moƴƴi. O kono aray e waktuji goo fewndo internet man on, ɓe internade, ma si ɓe juude, tawa o wawata juulude waktuji ɗin fewndo ɗon. Aray ko no wasiɗen mo, wasiɗen mo. Ko si tawi waktu on fuɗɗoto haa o gasa, tawa entraînement maɓɓe on gasaali, ɓe newnaali mo yo juulu, ma match on gasaali, ɓe newnaali mo yo juulu, ko yo accu. Kala golle ɗe goɗɗo gollata, tawa waktu fuɗɗoto haa o gasaya few, tawa on tigi waawaali mo juulde, sabu ɗen golle ɗon, ɗen golle ɗon no harmi. Hay si ko jihaadi. Jooni noon waktu on, yo anndu waktuji ɗi no yaaji. Mi addana mo misal, fana, waktu makko on no fuɗɗi si ko lagine ɗo, ɓorde 13h20 ma 13h15, no yehi haa hewtoyi e 14h, e 16h15 ma 16h20. Wi maana haa tuma alansara heewi. Ɗon fof ko waktu fana. Suɓaaɗo on kadi. Nde o juuli fewndo, nde o juuli o, nde o juuli, haray ɗon imo newnana. No gasa wonno internata ko ɗum ɗon fof, ɗin leereeji ɗon fof. Alansara on no ƴetti kañum kadi ka wi'a ɗon 16h20 ma 16h15, kan kadi suɓaaɗo makko on no yehi haa hewtoyi 18h. Waktu suɓaaɗo. Jooni non ɓode 18h ɗon haa 18h30. Hakkunde ɗon ko waɓutu kafaaɗo, waɓutu loro, kafaaɗo hakkunde fana e alansara, mo tawata hari ella shariyayankoojo no toŋannoo mo juulugol haa hewti fewndo ɗon, ko fewndo ɗon toŋe ɗen tonta. Fewndo ɗon nganto ngon iwi. Wano sonnaajo wonnooɗo ƴiiƴam fiilayru maa ƴiiƴam jibingol, tawa ko fewndo ɗon o laaɓi. Maa keefeero ko fewndo ɗon o naati ka lislaam. Maa faɗɗanooɗo gila e 11h mo faɗɗaa, ko fewndo ɗon o ɗiwti. Maa ɗaaninooɗo, o ɗaanino ko gila e 11h, ko fewndo ɗon o fini. Maa paykun kun ko fewndo ɗon o hellifaa. Wa halumma jarra, ɓee ɗoo ɓe ngantooji mum, e tawata ko ɗum ɗoo, ɓe newna hara juulugol hakkunde ɗon kadi 18h haa 18h30. Ɗon woni waktu e nganto ngon. Futuro no waktu muɗum suɓaaɗo on no yoni 1 heure de temps. Geeƴe ɗen, waktu makko suɓaaɗo on no yahi haa telen 3 heures de temps. Ko wono yeeso ton kon, wano ɓorde ka jemma on fecci e hakkunde ɗon, hakkunde ɗon e fajiri ndin feerude, ko waɓutu mo futuro e geeƴe hawti, fii ɓeeɗa joginooɓe ngantooji ɓe linti ɗen naane, ɓe waawaano juulugol fewndo on tumaati, tawi ko ɗon ɓe waawi juulde, ɓe waawi juulugol ɗon. Subaka on kadi, waktu mum suɓaa ɗon, ko ɓurde ka fajiri ndin feeri, ɗon e ka naange ɓatti fuɗugol ɗon, hakkunde ɗon ko waktu suɓaaɗo. Si tawi wonay ɗii ɗoo fow o waawataa ɗi juulude, e ottan ɗoo période ɗoo fof, ko yo accitu ballon makko on few, yo anndu Allah tagiraano mo fii yo joue ballon. Ko Allah wi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraani yimɓe e jinnaaji ɗin, sinaa fii yo ɓe rewam. Naa fii yo ɓe joue ballon, naa fii ɓe darnu cuuɗi. Harma noon ka ɓe waɗa ɗum ɗon, kono noon ko yo taw hara dewal ngal kan yeebataake. Naam. Ɗimmo himo heɓi ɓiɗɗo, e hara wonaa e dewgal, ɗum o haani waɗande on ɓiɗɗo. Heɓiri ni ɓiɗɗo. Gorko ka debbo? Ɓiɗɗo o, no, haala ɓiɗɗo ngo on ɗon. Non, ko gorko on lanndi. Ko gorko on lanndi, gorko on lanndi. Wo ko lanndal ɗimmal ngal jooni ko gorko sagata heɓini debbo ɓiɗɗo e hoore dewgal alaa hakkunde maɓɓe. Jooni ko honɗum o haani waɗande on ɓiɗɗo ɗon? On ɓiɗɗo ɗon naa ɓiɗɗo makko. Hay huunde sariya farlaa mo yo waɗan on ɓiɗɗo ɗon. Ko waɗi haqqe wonoowo hakkunde baaba e ɓiɗɗo on alaa hakkunde maɓɓe few. O kontaaka e ɓiɓɓe makko ɓen. Haray ko o waɗanta mo, ko ko neɗɗo waɗanta ɓiɗɗo Aadama tun nii nalani. Eɗa ƴetta goɗɗo tun nii ne'ama. Ɗa fotta e goɗɗo tun nii okkoraama goɗɗum. Huunde aldaa on e enɗan. Ko ngal dambugal ɗon, si o waɗiranii mo moƴƴere telen ngon senngo ɗon, aranaa en. Kono non wonaa yo waɗir wasi ko ɓiɗɗo makko, naa yo bakko mo o wona ɓiɗɗo makko, naa yo ɓiɗɗino mo few. Naam. Lanndal tammal ngal ɗoo ko on ɗo Ivoire ɗoo lanndi on ni, hari mo fuɗɗi hunjagol Qur'aana on, e han seeɗa o acciti. Jooni kadi o fuɗɗitike. Kono hara so fuɗɗike ɗum, hara mo découragé seeɗa, kono o waawi ɗum. Wo ko goɗɗo wonɗo Côte d'Ivoire, o wi hari o fuɗɗike hunjagol Qur'aana, o yahi haa o muutoyi, kono o acciti. Jooni noon kadi mo o fuɗɗitike, o faala jokkitaade haa o timmina. Kono ka o janngi seeɗa woo, o décourage o, ɓernde makko nden maayana. Haray ko honɗum waajiɗen mo e ɗum? Ko kon ko woni mo e aamintinde ɗon ko Ibliisa. Ko kuddi Alla ndin woni e muɗum, gaño meɗen ɓaleejo kir anndaaɗo. Kala ka neɗɗo faala waɗde moƴƴere, dewal Alla, Ibliisa faalete yo tultu few. So etike ronki tultude few, o etoo, o jillindira toon haa tawa ko baraaji ko heɓotoo kon ko seeɗa. Yo anndu taw ɓural hunjagol Qur'aana ngol. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, hunjiiɓe Alqur'aana ɓen no gollitirde, ɓen ɗon ko ɓeynguure Allah nden non. Ɗen anndi non neɗɗo, ko ɓeynguure makko nden taw o ɓabanta koy. Tuma ɓeynguure makko nden luttini, si o wi'a o feƴƴinay ka kawtal maa nokku goo. Yo anndu, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, yawmal qiyaama, ƴawoygol ka aljanna, ascenseur ƴawteeɗo ka aljanna on, ko kon tigi hunji Alqur'aana kon, o wi'ete yo hunjo, yo no ka aduna non o ƴawa. No janngiri o ƴawiri. Ko ka o sakkiti hunjaade ɗon, aya mo sakkiti hunjaade on, ka o janngi on ɗo wo ɓe ina ko ɗon place ma on. Yo anndu, Alqur'aan, sa wi alif lam mim, ɗa jogi baraaji 30. Ɗa anndi sa heɓi ɗo juzu, ma a heɓi juzu 10, ma a timmini Qur'aana, ko ala anndi baraaji ko marno ka. Donc Qur'aan ngal no ɗuuɗi kadi, yo anndu ko kelɗi kon fof, sama kala heɓataa ɗum. Hay piiji aduna ɗi, ndaare ɓen julaaɓe wiyeteeɓe no mari mbuuɗi. Si ɓe sifanike ma no ɓe yanngoyi, woɓɓe ko bidonji fuɗɗi yeeyude, woɓɓe ko yimɓe fuɗɗi gollande e restaurant ji, woɓɓe ko rondinoo ɗum haa jindina haa waɗi teeleende, woɓɓe ko wakkinoo ɗum haa baraaji mum en mbi yowtaade. Si ɓe heɓi mbuuɗi, non ko ɓe wakkili, ɓe tampi, ɓe ŋati. Kono si ɓe heɓi ko kelɗi, ɓe portooɓe moƴƴinɓe ɗi piiji, hiɗen anndi wonde ɓe adda ka documentaire ji, ko honno ɓe fuɗɗori ɓorde avion ji, haa otooji, haa lekkele, haa piiji, woɓɓe lutta e muɗum, ɓe tampa kono ɓe wakkiloo ɗon, ɓe jokka ɗon, haa ɓe resisi. Hay huunde, sama kala e puynda, alaa ko addata sinaa niisi. Enen non ɓaleejo, hay gooto puyɗo ɓuri en alaa e aduna Allah on. Ko ɗum waɗi ko sadaka wuuruɗen. Ɗum non ka diina wo, ka fii aduna wo. En kelɗa hay huunde. Ko ɗum miɗo yewta e goɗɗo wonɗo Japon. Duuɓi ɗuuɗuɗi. O wi'i ko ɓe gollaynoo toon kon. O wi'i hara ɗum fecca pecce tati. Ɓe ƴetti feccere wootere, ɓe gollitiri Lagine ɗo, ɓe heɓay ɓuri ko ɓe heɓaynoo toon kon. O wi'i ɓe gollay leere 18. Enen ɗo ko hombo gollata leere 18? Sa on tigi golli ɗo leere jeego, jeɗɗi, so arti haray mo laha. Hannde Madina aɗen tampi. Sareti mi woppi on tigi. Kami ɗum anni. O sanan ɗo, adde ndiyam wulɗam. Waɗe ɗum ɗo, watte ɗum ɗo. A portooɓe nga tawa goɗɗo jogii usine ji ɗiɗi, tati. Tawa ko fanɗi o, ko fanɗi mo, mo jogii wano 50 millions dollars wallinaaɗi ka banque ɗi alaa haaju. Kono tawa mo jogii nokkeeli tati nayi ka o golloyta. Eɗan sa hunjoto Qur'aana ko bee wakkiloɗaa. Ko bee itta ngaameelo, bee acca ɗoyngol, bee acca fowtere, bee acca hirde, bee acca jooɗagol e iwlo, e barrada on ataaya. Wallahi, mo faalaama ko kelɗi kon, o wakkiloto. Naam. Lanndal nayi ɓanngal ɗum ɗo kadi wo, futiraawo makko no jonji sonnaajo, jowni toon sonnaajo mo wonaa julɗo, mawɓe maɓɓe ɓen humpitaaki fii mum. Benji on no hokki koto makko jawdi, o yarliti ɓe, on kotiraawo makko ɗo ni ɓe gollu. Jooni kon o ɗo waawi wi'ude kotiraawo makko. Goɗɗo inni wo kotiraawo muɗum no yahi jomboyi debbo keefeero, debbo porto. Ɓe woni toon. Jooni noon, mawɓe makko ɓen anndaa ɗum. E mawɓe jiwo on no okkorde mo jawdi. Ndaari ko ɗin moyenji o ndaari, nandi haa o jombi. Jooni, koto makko no faala kadi yo ɓe golludu. Jooni noon, kono fayda jawdi ndin ta ɓuri ɗuuɗude kon, haray ko e juuɗe esiraaɓe koto makko woni e iwde ɓen ko heeferɓe, haray ko honɗum ñaawore Lislaam nden wi'i ɗum? Rewɓe heeferɓe ɓen, so tawi ko ɓe alyahuuduɓe maa annasaaraaɓe, no dagii ka julɗo ƴetta ɓe. Si tawii mawɓe maɓɓe ɓen newnii okkii ɓe. Kono no añaa non, ko añiraa ko fii wota ɓiɓɓe ɓen jokkoy diina neene muuɗum. Ɓayde ko heewi kon ka portooɓe ɓen ton, ko rewɓe ɓen jogii priorité. Si aroyii sertigal, ko debbo yarta ɓiɓɓe ɓen, ɗum kan sikke alaa e muuɗum. Ko sabu ɗum ɗon añiraa. Si tawii wonii ɓe njaatondiraano, ɗum le karahan. Si tawii ɓe njaatondiraano, haray ko mawɓe jiwo on okki mo, haray dewgal ngal no selli. Si ɓe okki mo jawdi, tawi jawdi ndin naa doroogu ndi heɓori, wonaa beere ndi heɓori, wonaa ko harmi ndi heɓori, hara jawdi no daganii mo. Ɗum ɗon ko yo tefu o annda ko honno koto makko no heɓirde jawdi ndin. Si tawi jiɓi ko yo liɓu. Si jiɓi ko yo liɓu. Jawdi noon hannde, fayda tefugol haa cokko cokkon no haa karama ko ɓe ina ɗum ɗo dagaaki fayda ɓe naatta e ɗum koy. Mo be hannde ko ɓuri maapinde ɗum, si wonaa ɓe Allah yurmaa ɓen, ko honno mi heɓirta? Ɓe ko honto mi rewata haa mi heɓa buy? Amma no dagi ma dagaaki, ɗum ɗon fayda hakkitande on tigi alaa. Ko ɗum wasi on tigi woɓɓe mooɓa e mooɓude, mooɓira doroogu, mooɓira riba, mooɓira no mooɓiri o. Ɓay noon ɗuuɗoya tun noon, yaha heɗo waajuuji ɗin, karama ko ɓeyna jawdi harmi ko ɗum ɗo, mamayde nden ɓatto ɗum. Awa, ɓe woopondira e mayde dew seeɗa, ɓe waɗa accident, seeɗa ni ɓe lutta e mum. Kulol ngol ara noon inna, ha, awa jooni noon ndi jawdi ɗo, aray noon ko no harmi, ko no mi gerta haa ndi laaɓa. No gerta haa ndi laaɓa. Mi annda hay so ndi naɓi ndi ka maayo, o wuppoy, ha, si ɗum laaɓay. Kara han. Ma pira noon jooni noon ko jawdi ɗum ndi haykata ko. Karama ko ɓe ini no harmi ɓernde nden waalataako. Ko ɗin ɗon ɗiɗi hara himo ɗon ko pellet. Himo gollitira ndi kono ɓernde makko waalaaki. Parce que no neɗɗo ɓattorta mayde nden noon, ko noon o ɗenƴitorta piiji goɗɗi goo. Jooni noon jawdi no lewñi ɗum welaa haykude kadi, tentini si ɗuuɗi. Haray ko ɗum gila ka fuɗɗoode, yo on tigi eto hara hoore ma nan kun ko dagi. Naam. Kono goɗɗo goo kay lanndi ɗo, mo jogii kuturaaɓe, jogiiɓe jawdi. Woy mo felliti noon kanko jawdi maɓɓe ndin laaɓa. Ko kamɓe wondunoo Europe. Woy ɓen ɗon noon inna yo waajo ɓe. Min ne si ɓe fuɗɗo, si ɓe waajagol, ɓe ɗanne ñaametee, si yo ɓe nafu, kono ka o jaɓataa ñaamugol ñaametee maɓɓe on. Haray ko ɗon fii ɗum ɗon. Goɗɗo en ni o, emo jogii kottiraaɓe wonɓe Europe toon, emo anndi jawdi maɓɓe no ɓe woni ɗaɓɓitno naa ko laaɓi. Jooni noon ɓe inna yo waajo ɓe. O yaha waajagol ɓe, ɓe ɓanna ñaameteeji. Haray o faaltaaki ñaamugo ñaameteeji ɗin, ko honno o gerdata? Si tawii woni jawdi maɓɓe ndin de A à Z, ndi foppu mayri, kono harmiri ndi heɓori. Fow ko dorooku, masalan. Ɗum ɗo naa yo ñaamu few. Amma si tawii ɓe ɗaɓɓirde no harmiri, kono no woodi kadi no ɓoni ɗaɓɓirde no dagori, haray ko yo ñaamu. Nde wonnoo si tawii kadi o woɗɗitike ɓe, o iññinii ɓe, o iññinii ko ɓe mari kon fow, kara han ɓe jaɓirta konnguɗi makko ɗin. Kono noon ko si tawii no jilli, hara ko harmi e ko dagii no jilli, yo ñaamu, o anndi yo kanko ko ko dagii kon ko ɗum o ñaami. Amma si wonii ko haramu haalis, ko harmi tun, ɗum ɗon ñaamataake few. Haramu haalis, la yahillu an yu'kal. Ko mawɓe o ɓe lanndaade lanndi hannde o fii gurupaaji tati, haray ko honɗum onon wo docteur waaji ɗon? Wo ɓen ɗon tato, ɓe fof ko julɓe tawi ɓe fokkataa ɓe few. No tawa e ɓen ɗon, ɓe addooɓe ɗo lekki, kono hara ko lekki piiraaɗo. Ɓe yeeya, tawa mo soodi ɗum ɗo tamu nafa. Wo e ɓee ɓe jooma pilaasiiji. Ka geri haa yehi pilaasi on ka maɓɓe, ko jogiɗaa ko fof ɓe lanndito ma a waɗ. E ɓee ɓe joddi ɗum. Wo e ko wonaa ɗon ɗon. Ko honɗum o waaji ɗon ɓee ɗo tato o ko waɗi? Allah wi'i kala mo yurminaali tagoore nden, Allah kadi yurmintaa mo. Won kono ɓee ɗo tato, haray ɓe ŋannani julɓe ɓen seeɗa. Haray ko honɗum ono waaji ɗon? Darsu aroowo, inchallah. En jogii darsu goɗɗo gooto, ɗum no juuti. Heƴata, heƴata. Anndu ka darsu aroowo, inchallah. Lanndal seeɗa, woni ka juuta kadi. Woy mo yeeyi leydi. Tawi ka o yeeyi leydi ndin noon, so tawi ko ɗon o ittata jakka, est-ce que o jogoto ndi ɗon haa hitaande ɗum? Goɗɗo wi wo himo yeeyi leydi, yeeyiti leydi makko. Wo jooni noon, si tawii ko ka o yeeyiti ɗon nden ñande, ko ɗon ittata zakka on, kaa ko si o jokki mbuɗɗi ɗon haa timmi hitaande. Jooni, si tawii leydi ndin ko o soodirnoo ndi law, ko fii marugol ndi haa prix toowa yeeyita ndi, maanaa ndin ɗon ko marchandise. Ka o yeeyi ndi ɗon, ɗon e ɗon, ko yo calcul ɗon o itta zakka mayri fii hitaande wootere feƴƴunde. Si ndi wontii ɗon kadi e juuɗe makko haa hitaande timmitoyi, o ittoya kadi zakka. Ɗum ɗo Imam Maliki wi. Imam Shafii kañum ko wi, ko hitaande bee yonti yahu ndaara tumbere leydi nden, o lanndo démarcheur ɓen, enen fewndo ɗo ndi leydi ko jelu ndi, ndi yeeyete fewndo ɗo? Ɓen, he, Alaaji en fewndo ɗo mo ittaali 60 millions o memata ndi. O calcula on 60 millions o itta. 2,5%. Si ko arata kadi aroyi, o ara o lanndo ɓe, ene fewndo, ndi leydi ko no fewndo, ɓe inna, ɗum hewtoyno 100 millions. Hannde mo ittan 100 millions memata ndi ɗo. O calcula. Imam Shafi'i kañum wi ko noon o calculirta. Kono ko Imam Maliki maaki kon no tañina ko ɗum ɓuri sellude. Ko ndi neeɓi waalaade ɗon. Ko ñande o yeeyitoyi ndi wo, o ittanta ndi zakka fii hitaande wootere feƴƴunde. Hay si wonno duuɓi buy e mayre. Ɗum ɗo ko taw hara ko o soodirnoo ndi ko fii yeeyitugol. Amma si ko o soodirnoo ndi ko fii ka o hoɗa. Ko ɗum o annii non, ko fii ka o hoɗa. Kono yahi haa alhaali ƴaaŋii mo. O tawi bee o rewta e mayri. O yeeyitirii ndi sabu annde maafaare. Ɗo, ko si tawii mbuuɗi ɗin o jokki ɗum haa hitaande timmitii e hoore majji, so o itta zakka. No ɓattondiri kon no serti ka, faamike ɗo ka. Haray, ɗen anndi o musiɗɗo meɗen wonɗo ɗo, Ismail Diallo, technicien ji on ɗo, gooto technicien ɓen ɗo, ɗon anndi paykun makko no iwi. Boobo makko no faati, boobo mo wano duuɓi 4, telema duuɓi 4. Paykun makko labaaki, hawri e lajal ɗo, ko heccaanji ka. Yani hecci hanki, no wiyeten ko juma. Juma o wattina. Alkamisa jemma o faati, haray, en toranii mo du'a. Yo Allah lontinan mo ko wuurata ɗo barki.